Jam moƴƴo wale mon, bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe. Hande ko amde 16 lewru yarkoma hitande 2023, ina hawri e altine 1 dewo mawlude hitande 1445, fergo ɓurɗo ɓurnaɗo windere inneteɗo Allah inne, mo inde Allah innete, inde mum rewne hen, yo en ñallu e barke makko. Darorde lewru korka ko ñande amde altine 11 lewru mboyi hitande 2024, ina hawri e 11 mars 2024. Habi Oumar Waddu, debbo mo Kahayɗi, o wi, "Sinno tew fof wayi no heñere ni, noddantake jambere." Ndaw ko selli. Natal meɗen hande teddinirama dendagal pelle pulago windere, fedde yewti pulago, fedde yiɗɓe Moustapha Diallo Ndiaye, fedde ɓamtare jowol, fedde holko mbiɗa pullo haalirde ɓamti pulago Agnam Yeroyaɓe. Kuɗol tan dine simo saare wajjuɓe ndeni, yani jowol sawto koni keleñol mo Madina Kaje Pawe, walli fo Fatimat Samba Ndiaye mo cuuɗi meɗen ka hayɗi. Ene wonani en to sengo YouTube Amadou Alhaji Ly mo cuuɗi meɗen Dulumaji Funeɓe. Bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe, jiidaɓe to enɗam, rendaɓe gurdam, yidde kam e fandare, yo joom jam waɗan en jam. On jarama.